assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla monero ɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare kadi huccidde moɗon oɗo subaka alarba hande ko bismade won tan no lamɗo bismorte ni e wiide won tan on jettima e ɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof hande noon oɗon gondi hen e banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde e banum gorko Oumar Ba e salminde tan banam gorko Amadou Moussa an eɗo heeɗi kala ko wiide won tan mo artuɗo noon so Allahu lamɗo jaaɓi hanki namdi ɗi keewi koɗo ma Amadou Moussa artu inchallah ɗum noon ko juurade ceerno Nourou Limo Dara halayɓe mo ganduɗa oɗo saaha amon ɗo e Dakar e juurade galle sernaɓe kala wonɓe nder Fouta e wonɓe nder leydi Sénégal foof ɗum noon ko wiide tan Oumar Ba banam gorko bisimilla ma. Aissata Ndiaye assalamu aleykum yeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV e rewɓe Pindi TV gam humpito mbiyam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eyyi Oumar mi salminima mi juurimama kono ɗo joni actualité o ko ɓuuri tengtude e journaux ji ɗi. eyyi Aissata Ndiaye aɗa andi yimɓe payi koye maggal Touba woni arwanide temedere e nogas e joyyi woni 125e édition taw waɗata ko janggo toon to Touba Mbacké jaydeji leydi Sénégal ɓuuri artude hande koye maggal Touba o ɓe garti kadi eko wiyete changement baɗɗo hanki toon to assemblée nationale. noon tigui changement o e waylo dañɗo toon to assemblée nationale mamin gar hen e nder roɓɓindu jaydeli meɗen kono kadi ko faye Touba e caggal muɗum min jewtit kadi accident ji ganda woodi e laabi ɗi en puɗɗortoyi wadde e Vox Populi. eyyi jayde Vox Populi kañum nani artiri hande ko e gandanɗa hoorema ko wiyete maggal do Touba joni noon après hande Touba refuse du monde ko jayde Vox Populi addi ɗum noon imat ɗo e waktuji seeɗa ko maggal Touba ara woni ko waɗa ina tolno e temedere e tati accident teskama toon kadi taw waɗi gandanɗa hoorema koni tolno e yimɓe joyyi ganduɗa kawri hen e ladial kadi waɗi gandanɗa hoorema ko wiyete police o nangdi toon yimɓe koni tolno ujunnaje 250 neɗɗo gam wawde sécuriser yimɓeɓe e so ɗum ɓenni kadi ɓe nangui kam ɗa hoorema ko tolni e kiloji 2 ko wiyete e yamba gendarmerie o kañumne heedani hen caggal ɓaade ɓe mbawi addude toon ko ina telno e ujunere e temedere gendarme toon to Touba Mbacké gam wawde wadde kañumenne golle mumen golle payodinde so ɗum ɓenni toon to assemblée nationale wonno ko hanki session unique ordinaire ganduɗa hoorema 2019 2020 waɗi mbayladi hono Abdou Mbow e Awa Gueye kamɓe ganduɗa hono ɓe jaltinama kadi teskama kadi hono Cheikh Tidiane Gadio e Yatta Sow ɓe mbaɗama eko wiyete vice président. eyyi Le Soleil. eyyi jayde Le Soleil kañumne arti ha joni koko wiyete maggal de Touba kamɓene ɓe gartiri ɓe kolliri ko hande oɗo saaha toon to maggal Touba woni jamma ɓurɗo walla juma ɓurɗo mawnude toon e gonɗo toon to maggal Touba darni kañum peeje e peccorɗe foof ganduɗa hoorema mam wawde jaɓɓade yimɓe arɓe toon gam tawtorede e oɗo 125e édition woni arwonide temedere e nogas e joyyi maggal Touba baɗo janggo alkamisa woni 18 safar. janggo alhamis wonata 18 safar maggal Touba wadde noon ila Touba enquête wi eyyi jayde enquête ko jayde los ko ganduɗa hoorema ne wiye ene toppiti kañumne ene rewindi ko wiyete maggal de Touba baɗo toon to janggo toon to Touba Mbacké kamɓene ɓe gartiri ɓe kolli ko ɓe ganduɗa hoorema ko wiyete deftere walla cahier spécial taw fof ɓe mbaɗi ɗum tan ko e maggal Touba o ɓe kolliri hen yimɓe jeetato ko halifaɓe ganduɗa hoorema Serigne Ahmadou Bamba ɓe garti kadi ɓe mbaddi yewtere e biyeteɗo Mouhamadou Mbacké noon kankone ɓe holliri Mouhamadou Lamine Mbacké o holliri holno peeje ɗo ganduɗa hoorema ma ɗum ɗo yimɓe walla ɓesgu leydi Touba maɓe darnu ɗum ha ɓe mbawa hutorade ko wiyete retombé économique woni keɓe dañata e ngaluji sanga maggal do Touba kamɓene ha joni jayde ɗo enquête arti e ko wiyete holno woni badboni yo ko ɓe mbawi wurdude ɓe kolliri ko e ganduɗa hoorema ko e kalis walla wujjude ko wayno jawdi walla ƴettude ko wiyete banking mobile woni ganduɗa transfert uji nelede kalis taw ko rewata ko e internet ko hen ɓe mbawi wurde ha mbawa wadde ke mbaɗata e oɗo saaha e aduna o. jayde l'observateur L'Obs. jayde l'observateur kañumne heedani hen caggal ha joni arti e ko wiyete e maggal de Touba toon to Touba Mbacké ɓe garti kamɓene ɓe mbaɗi deftere woni cahier spécial maggal 2019 dans la félicité de Bamba ɓe garti e histoire walla tariha almudo ganduɗa hoorema ɓurɗo woni comment holno Serigne Adama Gueye wallino Cheikh
Ibrahima Fall woni beno Cheikh Ibra Fall hol wawi wonde almudo murid haw wawi nadde eko wiyete le mouridisme kamɓe jayde l'observateur ɓe garti kadi eko wiyete holno oɗo saaha toon to Genève wonno ko toon ko engagement mo leydi Sénégal wal pellital mo leydi Sénégal ƴetti toon to Genève hanki wonno gam wawde yaafade Karim Wade caggal nde cour de répression de l'enrichissement illicite wonno lorsque caggal nde bamako itta walla iwi e laamu fayi kanko wonno fayi toon to Qatar. Les Échos. Jayde les Échos kañumne article ko ganduɗa hoorema ko e plainte mo Mamour Diallo déposi hanki toon gam faade ɗum o farna koye Ousmane Sonko takkuɗomo tumɗomo jangana dirtinde e koppareji ko ina tolno e capanɗe jeenayyi e milliard kamɓen ha joni ɓe garti e ko wonno renouvellement mbayladi wonnodi hanki toon to assemblée nationale ɓe mbi Macky Sall président de la république rutti teddugal yimɓe makko walla ɓalliɓe makko waɓeno hono oɗo Cheikh Tidiane Gadio taw o waɗama troisième vice-président kadi Abdoulaye Baldé kañumne waɗama président de la commission énergie et toon to secrétaire éli ɓe kolli hen ko Nicolas Ndiaye kañum lomti hono Bounama Sall e poste ganduɗa hoorema ko secrétaire général de kanko wonno Bounama Fall wonno secrétaire général de la LD. Libération. Jayde Libération ko kañum battidortoɗen kamɓene ɓe garti ko e wargo wannongo toon to Thiès e balɗe jawtude ɗe hono piyannoɗo Mbourgoto taw dañino sankade kono e sankade wonno nde laaɓano won wiiɓe ko policier won wiiɓe kadi ko accident wonno hen kono oɗo joni woni ñaawo ƴetti délégation waɗi nanni hen gendarmerie leydi Sénégal gam waw andude holko hunde nde holno yaari ha o wawi sankade toon to Thiès. Wadde ko ɗum uddata roɓindu jayndeli meɗen woni jayde Libération ɗum noon Oumar Ba Allah jarama Seydi Ba Pullo wadde noon en garate gueɗe rendo walla mbiyen fait divers gueɗe rendo walla fait divers noon hande ari koye ko ganduɗa Vox Populi windi ɗum faye accident ji dañde lawol Touba walla mbiyen laabi Touba ɗum ɗon noon ko timmi 300 accident ji limama hakkude ɗo tan ko fuɗɗi yahede ko kono kadi yimɓe joyo kawri hen ladial accident ji ɗi keewi yimɓe ɓe ñande foof hayso wona ni maggal yimɓe koɗi koye wiide yo dognir haqqillaji mumen yo jaade haqqillaji mumen usta vitesse aji ɗi kono kadi mbaɗa koye mumen yete responsabilisé saabu ko ɗum ɗon yete wallita en ɗum dandata men ko ɗum kadi wallita amen Oumar. Eyi Aissata Ndiaye tokara nene no mbiɗa ni accident ji ɗi puɗɗima wadde oɗo hanki e yayde Vox Populi ɓe kolliri ko ene telno e 300 accident waɗi e kadi yimɓe joyo kawri hen e ladial ɗum noon en jonnani ɗum so tawi oɗo saaha ganduɗa hoorema yimɓe hewɓe ene gummo e nokkuji kewɗi ko wayno ɗo e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal walla nokkuji goɗɗi gam fof e payi ko toon to Touba gam tawtorede maggal de Touba ɗum noon joom otoji ɗi kamɓe e koye mabɓe dognoɓe otoji e poti wattude haqqillaji eke mbaɗata ko ɓe jaara seese ɓe mbasa waddude pooɗe ndure e dogdu dandu en fof ne adda caɗele ɗum tigui poɗodurede surtout e laaɓi ɗi saabu hande laaɓi kewɗi pewdama aɗa andi so yeehi ha hande autoroute ila Touba woni waɗa accident ji ne hawni taliji ganda ko kesi pul ina ɗaati mataw ni koko chauffeur ɓe ƴette koɓe dañata taliji daddi ɗi saabi ɗum koɓe gowani ɗum ko ɗum noon ina dañi caɗele seeɗa yo yimɓeɓe gartir haqqillaji mumen yo gartir haqqillaji mumen ganda otoji wona beyi goni hen wona baali goni hen ko banni adama woni hen te banni adama ko Allah adi yidde ɗum ko Allah adi fawde ɗum ɗo ganduɗa koɗo woɗɗi wadde noon an neɗɗo o bande neɗɗo o ƴettu hinere neɗɗo foti ko fawde ɗum ɗo ganduɗa yete ina woɗɗi kono jetta ko mbiyanmi chaque jour ko ɗon kaldatmi Amadou Moussa mi wiyamo so tawi neɗɗo yete maayi waɗi accident maayi holto permis mum heftete holko point ji mum ustate natti dañde wadde noon ko jikkuji foti ƴewtede Oumar. eyyi ko jikkuji ɗi foti ƴeytede par ce que o saaha wona hankkadin en ngala taliji par ce que taliji ila Touba o saaha ene fewna ha fewi ne ɗaari mais probléme ko comportement woni gurdam neɗɗo o chauffeur o so tawi o wona responsable o anda ko waɗata ko o ardini kalis o ardini ko wiyete bénéfice e ɗum ɗo e gollal makko ko caɗele ɓole o waɗata kono laamu ngu kadi darima hen kadi wonno ko laamu wawa neɗɗo foof walla chauffeur foof oto foof wadde hen neɗɗo caggal mum ko yimɓe yo tinno e koye mabɓe kala joguiɗo wadde conseil waɗa conseil minimum walla mawnum taw ko dogno oto kadi wonɓe nder otoji ɓe kadi ɓe mbaɗa kamɓene ɓe tinno ɓe kalana oto yo
yo dogir sesi par ce que kamɓe keñayi par ce que yaade ni moƴƴi kadi artude dow jaam kadi ɗum wadde non tigi yaade e jaam arta e jaam wonɓe e laawol ɓe yo Allah fawɓe e laawol jaam ɓe jaha e dow jaam ɓe garta e dow jaam ɗum noon ko wiide on tan ko ɗo roɓɓindu jayndeli moɗon haɗata ina sikka tan kaɗo haala yanata e noppi yette mo nanata yo won konnguɗi ganduɗa koye noppi nanowo nanata ko wiyete ko tan noppi malaɗi fuɗata koye hoore malade wadde noon bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko tottude won aadi tan yette saaha goɗɗo so allahu lamɗo jaaɓi e wiide bandiraɓe muriteɓe e kala mo ganduɗa yeehi touba bon maggal